fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feeñjey ɓataake bindaɗo nasande 6 colte hitande 2020 ɓataake cellal ɓalli. nde tawno fulɓe mbi mo wima ya sellu wiyamina duwani mama, mo wima ñaw huɗima nde tawno ñaw eɗen gandi ko hunde hulɓininde no fewi musidɓe tedduɓe. eɗen garta joni e konngudi musidɗo men Ghaliya Bouba ɗi wowi addanden kala alhamisa subaka gam wasiyade bandiraɓe ha tenti alhamisa jawtuɗo e alhamisa hannde o taw kadi ko wasiyaji labɗi labtuɗi ɗi ganduɗa naftoji rendo ngo. eɗen nayoro seeɗa ko fate banggue oɗo saaha mo gonen ko yimɓeɓe ɓuuri wawde woyde. rafi foof noon so rendi rafi ɓurɗo yawede ko mabɓo, kono rafi fof kadi so rendi rafi ɓurɗo bonde ko mabɓo. nde tawno enen en cafrata mabɓo, en ɗaccat ɗon ha saɓora, kono taw nder hoore to woni koye ñawdi. jiya yaa ha jomum daña ñawo yaa ha wonta toon cornique e nder mum ha watta sa ɓattima ɗum aɗa tina mum luuɓeki ñitti. on gandi kalami ko jiya jomum so foofi walla ɗojji walla haali aɗa tina e mum luuɓeki kakte en walla ñitti en. oɗon gandi kalami ko tawno ko teskuyemo teskiɗen firti ko en mbarata ñaw ala, en momat ɗum tan ha cikken yeehi taw nana bonna nder o ene bonna nder men to ha jiya jomum so haktima haktoto ko kakte oole buy ten sene ɗojje tinata ko becce ɗe ene bohta ne mbaɗa boh hankkadi ni ndero koko heewi dag hoore nde koko heewi kine ɗe ko kewɗe becce ɗe ko kewɗe. so yi ha wonti cornique rokkuma hankkadi ni ñabbuji goɗɗi, rokkuma sinusite, rokkuma minusite. hande rafi garɗo Chine oɗo ñaw hande kulɓiniɗo biteɗo coronavirus ardata ko mabɓo no comme sar mabɓo ni tawno ko hoore so ñawi ɓandu ñawat, hoore so ñawi guite ñawat, hunoko ñawat, kine ñawat, noppi ñawat. nde tawno ɗeɗo gueɗe kala goni koye hoore. ɗum noon musidɓe tedduɓe ne moƴƴi mbatten haqqillaji mbawen rentade. ganden ñabbuji gonɗi hande ɗi pop adi gonno hanki. hande noon ɗemɗe lutodiri en batti nande woni kongi. wargoji hande ɗi adi gonno hanki, ñabbuji hande ɗi ne gonno hanki. holko saabi hande no ɗi mbayni ɗi mbayana noon hanki ɗanle ne daɓɓinno. wonɗo ñaw feeñata a yahata toon, a wayade toon, a anda toon, ko ɗon tan ñawo haɗata, on kolora ko ɗon o haɗata, o wara ɗon o haɗa ɗon o ñifa ɗon. hande noon yimɓeɓe mbatti yadirde, ñamanteje ɗe mbatti yadirde, jarameje ɗe mbatti yadirde. ayi yimɓeɓe jillodiri ɓe irtodiri soɓe ɓurani rentade e jertade
so ɓe ndenaki ñabbuji ɗi tampinat yimɓe ɓe musidɓe tedduɓe. Ko Allah renata kono Allah wi ko ndene koye mon. boutique ma o mo joguiɗa, dabama o joguiɗa, ko an tan renata ɗum hoore ma. gonɗina Allah ko tagɗoma, ndewamo ko jamirɗoma. sa maayi o wanma ɗo yiɗi ɗo, kono gollal ma aduna ngal, ɓandu ma ndu, cellal ma o tottima, haqqille ma o tottima, ko an aynanta hoore ma. Allah aynantama haydara. ko a renat hoore ma, gayna hoore ma, toppirɗa hoore ma. Allah subhanahu wa taala ɓeyda nden kawum e ma. ganden ɗum no moƴƴi musidɓe tedduɓe. en teskima neɗɗo mi wonde mabɓo, omo ɗojja, omo ñitto, omo hakto eɗen ndenda makko pot goto. ha ɓo jiya sukaɓe galle ɓe pop kine ne ƴora, ɓenne ne ñitte. te ne ñittete koye tekke tunwuɗe gonɗe e galle. jiya cukalel woni e galle ene mabɓa taw ala hay tekkere ko ñittira. ñittete koye tekke tunwuɗe gonɗe e dankeje walla dindeje walla gonɗe e leydi, walla ñittire junngo ficce. neɗɗo goɗɗo aɗa jonjo rokkuma junngo calmina ɗum. ala fof en jiyani hen musidɓe tedduɓe. ɗum noon so tawi en mbikken julɓe, julɗo reeni ɗum ko laaɓal, cellal ko laaɓal. holto laaɓal woni ɗo musidɓe tedduɓe? holto laaɓal woni ɗo? mataw enen jontaɗo e men ko yo ñanto tan ñande kew, yiyene ñantine yooɗi, taw noon so arti galle tan ala wona ɓesgu mum, wona kañum, wona taaridi mum, wona galle mum, wona taarode mum, wona cuisine mum, wona suudu mum, wona hakkude galle mum, wona bowal galle muɗum musidɓe tedduɓe. hol neɗɗo sellirɗo hande kala galle mo garɗa ma taw yimɓeɓe ne coodi ordonnance uji ha ɗiɓi mayde, poɗɗe nana jowodiri, leɗɗe nana jowodiri, pomatuji nana jowodiri. waɗi noon ko environnement o so tawi o laaɓani o fewani en cellata. mais ñabbuji holto ɓuuri hewde? ɓuuri hewde ko Amérique, ɓuuri hewde ko Europe. holko saabi ñabbuji ɗi tampinani ɓe no tampiniren ni ha feeñi? firti ko laaɓal ngal ne toppita, laaɓal ngal ne toppita, beddaji ɗi ne toppita, saraji galleji ɗi ne toppita, taroɗɗe ne toppita, nokkuji ɗi pop ene toppita. ɗum waɗi noon wawa dañde ɗon gueɗe ɗe enen dokkita ñaw taw yalti ko ɗo. kono enen a yiyat ɗo joni joni tarode ne wala, ko lootiɗa ko ne wala, ko taariɗa ko ne wala, pop ne wala ne faye bedde. ten sukaɓe ne dogga ne dippa hen ne jaɓɓa hen, cukalel tato yana hen, ummo hafta hocca tanggal feewi hunukko. ala fof en jiyani hen musidɓe tedduɓe. en jiiɗa wiide en nani abadan, en jiiɗa wiide en nani, jiɗɗen wiide ko en jiyi. tawno Allah rokkiri neɗɗo guite ko ha yiya, rokkiri ɗum hunukko ha haala, haqille o nafat, saabu Allah haaldi ko joomen haqillaji. eɗen jogui caɗele mawɗe e nder rendo men. hande cukalel ha fayanma mawɗo jarduɓe temedere pop ko ñawɓe, hay goto sellani musidɓe tedduɓe. holko saabi en ndentaki, rentade nde ala. gara e galle tawa neɗɗo ne mabɓa e galle he, omo ɗojja, omo isla, omo haakto, teno o ñittoto koye juuɗe makko. saabu o yara sargal tan o jagga e peɗeli ɗiɗi e worwordu ndu e jofordu ndu tan o nanga o ñoƴƴa hinande o fiifo. ay so fiifima o ficce, o ɓatta e leggal, walla o ɓatta e wutte makko, walla o ɓatta e juuɗe makko, warta o jooɗo ha ɓoyo dokke kam ndiyam mboɗo yara. so ɓe gaddi ndiyam poɗo ne simta, o jagga ɗum, o jagga poɗo, o jagga poɗo de, o yara o gayno o totti suko wana o sumpoya poɗo e nder londe he, wona ñitte makko ɗe e ɗum ɗoma fof natte londe he. te taw eɗen gandi mabɓo ko ñaw, ko hoore ñawata, wona jippade musidɓe tedduɓe, ko ñaw ene raaɓa. hunde ɓurde yawde rabde ko mabɓo ne adda gueɗe kewɗe. neɗɗo ne yaha ha wontoya mabɓo e nder gueɗe, wonta virus bonɗo e nder maɗa, ha wonta cornique, ha ganduɗa kala nde kaktiɗa ko fewani yaltata. sa ɓattima joom mbimi joom mi sicca kakti, walla ñitte e goɗɗum e goɗɗo. on gandi kalami ko ɗum noon firti ko rentugol ngol ne manki musidɓe tedduɓe. cukalel so maɓɓama e galle, foti ko ƴewanede sarbeton mum ene ñittire. hande alhamdulillah butolaji walla bidon ngaji kiranɗi ne mbayno leydi, walla bidon ngaji
jarde hen ndiyam cottede bitikaji ne keewi a wiyaka ya ittu temedere jaaha coodiya bidon kono ala jaggu bidon lawƴa ha laaɓa mbaɗa hen ndiyam robigne walla woyndu ciwlisɗam kippa kalde ɓiye ɗomɗi ay guittanamo hen jarnamo ɓayde ko mabɓaɗo hawa sella mabɓo ngo o wasa mawnidde hen hande won rafiji gonɗe e nder ɓalli men ittuɗen ko guilay cukako saabu yeebare saabu min yeebade e maykinade eɗen jaawi maykinade eɗen jaawi yeebade so ɓiye ñawi maykinoɗa sa ñawi an maykinoɗa hay sa wi aɗa ñaama a arata aɗa teddikino aɗa warkikino aɗa lelkikino taw ganduɗa ko heege tan gonduɗa ɗon ɗo barkinɗa ɗo musidɓe tedduɓe alay saago ganden holko jiɗɗen mi teskima e nder rendo men neɗɗo so ñawi omo yaha o sella Allah rokkamo cellal taw mo feebli waɗi noon ko ɗo sellani ɗo o warkino kadi o wadda hen warkino ha tenti noon somo e sara joom galle makko walla omo e sara neɗɗo mo ɓuuri tan yidde yo yurmomo o warkino ɓandu ndu o warkino hoore makko hawnatta tan wonde neɗɗo kala ko adana o mem hen cetta o acca so gosi o mem hen seeɗa so maaro o mem hen seeɗa so ñiiri o mem hen seeɗa cawɗi reɗɗi noon gonay nattude ƴiyeɗe gonay fulñitade ha ɓoyje guttulɗi gonay muusde saabu ko keegaɗo so darima wona yiilede wonay gaylede o yiiɗa tuudde woronka o ɓeydo tuudde firti ko keegaɗo neɗɗo so sellani kam safrata hoore mum neɗɗo so sellani yo ñaam yar leɗɗe ɗe gaddanɗa ɗe a yarat ɗe ñaama jara hay saɗa tuuta ñaam jara gummoɗa joɗɗa lootoɗa haɓan wondu laaɓa cocca ñiiƴe maɗe ha laaɓa gona e laaɓal sa laaɓi tan a sellat min kala ñande mi soccani ñiiƴam mi fawgat somi soccani ñiiƴam subaka e kikiɗe mi fawgat subaka ko broche kikiɗe ko broche takkusano ko coccorgal somi waɗat ɗum mi fawgat kono en ji woni yimɓe memata ni wonane coccoro coccorgal wonane coccoro broche woni yimɓe coccota ñiiƴe mumen ni te eɗen jiyaɓe teni joom guila subaka ha nangue muta ko ñamata ko pop ko acide ɓolo ko acide ɓolo joomum ñamata guila subaka ha nangue muta holno joomum sellirta ɗakkude ma sellata ñiiƴe ma cellata ɗemgal ma uurata saabu eɗen gandi ko ɗemgal luuɓata saabu sa yari kosam koye ɗemgal sa yari kokka koye ɗemgal sa yari follere koye ɗemgal sa yari ataye koye ɗemgal sa ñaami koye ɗemgal ngal luuɓata somo haaldayma a ronkat hay civilisde ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓayde mbiɗen duwaw jaabaɗo ko laaɓal neɗɗo so laaɓi tan so duwima Allah subhanahu wa taala jaaboto tinnoɗen e laaɓal no moƴƴi ganden sénare nde ene manki no feewi ha wona seeɗa alay sago mbatten haqqillaji men e ɗeɗo gueɗe hande ñaw arngu to Chine ngo ardata ko mabɓo enenne hande ga mo jiiɗa pop nana maɓɓo sattugo bongo tene maɓɓo goto neɗɗo goto maɓɓata so naate galle hayde makko yaltude galle taw sukaɓeɓe fof keeɓi holko saabi saabu sukaɓeɓe pop jarata koye loonde he mbimami kamɓe ndendi pot kanko maɓɓaɗo garɗo kankone koye poɗe he wayarata enen pop jaren hen en jertotako julɗo noon koma jerto ɓayde Allah wi haaldi ko joomen haqqillaji te Allah waɗi en julɓe dañen haqqillaji jertade e rentade moni kadi ƴeew bidon mum so tawi a natti hoolade hoore ma surtout so a natti hoolade hoore ma a yiyata ɗojjo woni ɗojjo duumigo ndentoɗa gila rabde goɗɗo o rento gila rabde goɗɗo o a tinema an hoore maɗa ñaw mo ganduɗa oɗo a anda omo jogori rabde tinno rento mbasa suuɗade ndentoɗa ko wataro ko ɗum goɗɗo an ƴeewa dandude hen hoore maɗa nane garten no mbiɗen nane ni en mbiyi ñabbuji gonɗuɗi hanki ɗi ne gonno e hande ɗi ne gonno hanki choléra teho came hande dañana peeje law beele wasa rabde elmine e nder maɗa leɗɗe mum ne goodi wonande jaɓoɓe safrade ko wayno hanki peste ko dombi gaddanno ɗum so saaha mum heedi yimɓe mayat tan no fruiji mayat tan no hankadi no hay goto andani ñabbuji ne gonno hanki sinani gonno hannde taw ɗen gasi
kono alhamdulillah ngam wittoji e gandal en ji hay laƴoɓe ustima, wofɗuɓe ustima, wumɓe gustima, juuɗe oñiɗe gustima. Saabi ɗum hande ko wittoji baɗaɗi beele foccude ɗaɗi ɓalli gila jomum ne goni cukalon keccon tigguyon. Hayɗum ne jiwon bonnitoɓe ene mbiya ɗeɗon ɗe poɗɗe walla mbiyen toɓɓe heɗe sukaɓe ɗe ene bonnir ɗum ne jalkir ɗum taw joomum Allah hen humpito. A wittani a jodaki bittuɗo tan pina subaka tan bonnita ɗum tawa a anda pop ko addi ɗum. mboɗo heewide kala saa noon deftere hoore mum deftere haadema yeddude deftere janngu ɗum woni yeddodiroɓe to banggue defte ɓe. haadema yeddude deftere janngu ɗum, haadema yeddude witto safara gandal humpita ɗum. hande alhamdulillah laƴoɓe gustima, wumɗuɓe gustima, wofɗuɓe gustima, wona haydara goɗɗum ko wittoji tan mbaɗaɗi tawa ndeke won toɓɓe ne goodi ne pocca ɗaɗi. toɓɓe gila ene goni cukalon tokoson ɗaɗi ɗi pocco ɗo fonno wonde laƴal, ɗo fonno wonde hofal, ɗo fonno wonde goɗɗum focce ɗum fewna ɗum musidɓe tedduɓe. mbatten haqqillaji men moƴƴi ganden ɗum saaha jontuɗo kala toppirɗen sukaɓeɓe e ñakkoji mumen, toppirɗen sukaɓeɓe e laaɓal, toppirɗen sukaɓeɓe e cihlisgol beele enen kala gonen e mbaadi pewal musidɓe tedduɓe. eɗen garta seeɗa e toɓɓere musidɗo men ceerno Haali Abouba nde addi hande wonde important no feewi ma en kettonde so allahu lamɗo jaaɓi ko fate banggue jokkodiral hakkude gorko e joom suudu mum. o haali o gayni faiblesse hande jogaɗo o pop koye alimentation yalti. ñanden musidɗo men Saydou Mbaran en jewrdi e makko enen jiiri guite men maaroji ɗiɗo hande demeteɗi ɗi eɗen gandi ko hookete e maaroji he ko produit batteɗo hen o ko produit mo ɓeɓata law, ko produit ɓeɓowo ka so tawi maaro ko yoori, ko produit o ɓeɓata e nder maaro he koma maaro ko yoora. fulɓe noon mbi ha ɓuuɓa woɗɗani keyɗuɗo. oɗo nanɗo hen rema o soñi o lappi janggo tan yiyat joni o hufta maaro ko o defa ko yorani produit o nani hen. jeeyan kadi ni ɓandu noon yaltini puƴe, omo ŋaaño, omo ɓuuta, omo seeɗo gueɗe kala hande sa yi hen nder men ene ñaamo ɗiɗo maaruji ɓe mataw toon rafiji kulɓiniɗi hande, mataw toon yimɓeɓe hande aɓe jogui rafiji so joomum haali tan hulat. woni hen wayata kono mbara kon dogata e nder ɓalli mumen ni, woni hen ɓalli ɗi gulat jaw, woni hen ɓalli mbaɗata ko paale, woni hen ɓalli ɗi hankkadi ƴuufat, woni hen deedi ɗi ƴuufat, woni hen doguere deedi, woni hen deedi mbaɗata ko ɓooɗe pop ne toon ala fof men jewtani hen pop nan toon ko maaroji ɗi. oɗo produit hande gaño garɗo hay tan sa jaggu tan produit o mbaɗɗa e palama guesa maaro, mbaɗɗa hen ndiyam, natɗa hen nandiɗa koyɗe ma, sa yalti koyɗe ma ɗe cumat. daron hande ɓurɓe rewde ɓe pop jeeya koyɗe ɗe cumat kame juɗɗe. on produit cumowo koyɗe suma juuɗe wara huuɗo, oɗo so jawdi ñaami mayat, neɗɗo so tawi ñaami mayat. musidɓe tedduɓe ko produit hande jawɗo wiltinde remru kono koye dow sarɗi. yaato en gandinama no poɗɗen andinirede saabu hande en ji pucci kewɗi nana maaya. min mayaram puccu yontere yawtun dow tonde taw ala ko ɗum sowona maaro. hewɓe ne kollita hande pucci men ne ɓuute walla ne certa walla ne maaya taw ko maaro ko tawno maaro ko yamira koyo ko acci ha ko yoora ha produit o ɓeeɓa, ha produit o gasa hen lebbi 6 nde coñƴa haadema ñamde. musidɓe tedduɓe enen pop hande sen ndenake en piltat rafiji ne mbayno leydi. joni oɗo produit nan ɗo henna andene kadi defowo gara kadi nanga produit ji goɗɗi kadi mbaɗa hen ha ɓuura ɗon. en mbaɗi hen jewte jaaƴe e nder rendoji men, en caggini to cuuɗi men, en caggini to cuuɗi janani goɗɗi. fof noon ko yidde andinde yimɓeɓe ndefu wona yidde men sagginde. en garan daren cuisine aji ɗi, daren wañuji ɗi, kollen yimɓeɓe no defirte beele yimɓe gona e laaɓal. hande maafe guerte elminama e rendo men holko saabi ene suma ɓernde, holko saabi maaro guerte sumata ɓernde, holɗo jiiɗa maaro guerte ne defire nebam. neɗɗo jagga nebam waɗa e barme ha wula jaw, waɗa hen tew mum walla hen gueɗe mum taw fiɓi wadde ko maaro guerte. holɗo jiiɗa maaro guerte ne waɗe nebam. musidɓe tedduɓe kala mo wawa defde yo tinno namdo hersinaki
wona finde tan subaka naata cuisine ne defana yimɓe ko naata e reedu ne ñawna yimɓe ne wara yimɓe. neɗɗo wawi defde ha gayna ha wela ha feewa taw ɓurtina nebam waɗani hen lamɗam kewɗam kirmasi kam haala mum haalaka ni waɗaka hen ñamoji goɗɗi hewɓe jiino nde firmi situji jam ɗi fof ko ndefu ɓolu. oɗon ndaɗum ñande kala mboɗo addan ɗum e nder dente he situji ɗi pop e nder rendo men Fuuta kala ɗo garɗen en ndefat en gandinat yimɓe ɓe nde tawno en gonata koɗo tan keɓen dow leeso joɗɗen mbaɗen wutte mawɗo ndeƴen jiɗɗen wonde koto cuisine o woni ɗo gam yiide no defirte ni ɗo neɗɗo waɗanno waltuji ɗiɗi mbaɗen walade feccere gandiren jomum elmin o e feccere nde feccere walat ɗo jomum waɗanno walade feccere mbatten ɗum walat goto ɗo jomum waɗanno walat go mbatten feccere walat ɗo jomum sahanno talanno tumben ɗo jomum waɗanno samoji kewɗi ha safa mbasen wadde kono so en defti ñaame ha laaɓa dana nde ko dow ɓe kaɓɓe yimɓe ne gandi ɗo ndewmi ɗo hande ala ko ɓuuri saka wadde fayida hikka mi defi ɗum ɗo e nder reedu Fuuta e ndulmaji e hoore mum. ɗum noon musidɓe tedduɓe ngare tinnoɗen e koye men guilen ɓurani ɗo tobde eɗen ndewi safo eɗen ndewi welo kala ko welani mbiyen welani dende ƴeew tan dende eeɓa dende min heeɓa hen seeɗa mbiya welani goppa ko safrata ko ɓuuri hewde hen dende ko dende tan ñamdende ko yo sellu ko hokkata cellal ko welata jaram so weeli ñawne nder ñamde so weeli ñawne nder kala ko safi ñawne nder safara noon cefnowo neɗɗo ha rokka ɗum vitamine ɓandu heewani welde heewi ko dahmude ñaama no jiɗirɗa ni ñaama ha reedu ma ndu heewa musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en tinnoɗen e koye men no moƴƴi ko yidde tentinde yewtere musidɗo men haali Abou Ba tinnoɗen hen no moƴƴi sanne mbatten haqqillaji men e galleji ɗi ganden hande o en eggi en paye kotki mo jiiɗa kala nan dogana mahadi ene dogana comci taw ñamata yarata liɗɗi ɗi ngala mbarudala jomum suɓima ñantade suɓima surmitade gaga ñamde mo jiiɗa pop nan ŋaño ɓandu mum ko dogam cité ɓolo saabu ñamata ko yabboyi ɓolo hay so liɗɗi ngari memata saabu yidde ɗum sodde wutte walla cakka mo jiiɗa kala ko kaŋŋe tan e comci maya acca heddo aɗa seeɗo ga hen aɗa rafe ga hen haadema mayde ala fof mbawɗa ɓornade a ɓornata ko kaŋŋe o a ɓornata ko comci ɗi a walata e huɓere he toppirɗen cellal ɓalli men toppirɗen ɓalli men toppirɗen koye men min gurdamam pop ko ñamde tan yo reedu ndu heew tan taw kadi hebbinde tan ko ñamde moƴƴere nde koolimi laamde jaram moƴƴam ɗam koolimi laaɓɗam ɓurnimi ko heddi ko pop ni fo nde tawno ko ɗum jogimi e gurdamam ko heddi ko ko cuɗaari so ari alhamdulillah so arani mi toppito cellal ngal ha timma mi yaada hen haɗo Allah hanni kala musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi Allah subahanahu wa taala walla en ko yidde jumpude e toɓɓere haali nde ha tenti ko haali banggue oɗo saama gonen faiblesse sexuelle mo joguiɗen kala gorko hande jettiɗo joom galle mum taw wona sukajo tan hantine naate cagatago mum en fuɗɗi yiide debbo so renaki tan so memi gotol memtoyde ko janggo walla ɓaawo janggo firti noon ko alay saago ƴeewen ko ñameten ƴeewen ko jalaten musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en so buuɗal yurmeende feri feeñe windere feeñjay ɓataake cellal musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Absullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñalla nena